Bandiraɓe on calminama on juurama en garti kadi hande e vert incassable manam vert mo gandanɗa hoore ma hay sa jettino ɗum a tappi ɗum e leydi helata manam sa tottini ɗum ɓiye ne fijiri ɗum ha yandini ɗum e leydi wawa ɗum helde no jirata ɗum ni oɗo vert no jirata ɗum ni aɗa wawi yarde hen ndiyam aɗa wawi yarde hen café aɗa wawi yarde hen ko belɗa kono helata kanko helata eyyi moylol ko ni on jii noon no foti jarat ɗo e nder plateforme he ƴewna kam noon e nder wuuro mon no foti jarat toon par ce que ɗum so tawi ka ƴeewa aɗa foti andude no foti jarat ƴewtan ɗo jarat ɗo ko 150 manam capantati jarat te aɗa wawi yeytude ɗum so tawi koye internet he aɗa wawi yeytude ɗum ujunere walla jeytira ɗum no wiyete ken ni 600 ɗum no fof aɗa wawi ɗum yeyirde ɗo e Sénégal he taw koye internet kono so tawi ko présentiel ni mbiɗa andi jeeyata ɗum tan ko ɗum ɗo no wiyete ken ni temedere en walla 200 en on jii veruji nani façon mo jiɗɗa fof no woodi ɓurɗo juɗɗo ɓurɗo rabbidde ɓurɗo on paami tan dal moylol mbaɗe feere naatan Ali Baba he joni jehen Facebook ngo holla mon on jii veruji ɗi on jiini koye mon no veruji ɗi mbayni joni en jahan nder Facebook mi tappana mon ɗum ƴeewon jahan nder Facebook mi tappana mon ɗum ƴeewon moylol daro mi ƴeewo vert incassable vert incassable ƴeewen nde nadden nde on jii veruji jiiɗen to ɗi garten jiiɗum ɗum ga ne jara ɗo 400 mo gonɗo dow menda so jiiɗum baddu bisabo kañum jarata ko 400 on jii 400 ɗo e Sénégal he sa dañi sa soodi ɗum capantati jeyta ɗum 400 joni mi ƴeewa fournisseur o no foti o yeyirta ɗum dara mi ƴeewa ɗo e Ali Baba dara mi ƴeewa fournisseur o no foti kanko o yeyirta ɗum 150 ɗiɗo kanko o jaɓata cooda hen ko 500 pièces joni an imagine sa soodino 500 pièces joni mbaɗi imagine sa soodino 500 pièces fois 150 francs wonta ko 75 000 on paami 75 000 a faami de sa waɗi 75 000 aɗa wawi dañde hen 500 pièces joni 500 pièces ɗiɗo imagine ta sa yeeyi ɗum 2000 a wontat non on jeeni koye mon kam 1 million moins 75 000 walla mbaɗa moins ko guittuɗa hen fof comme par exemple mbaɗen moins 150 000 ƴeewen 150 000 on jii 850 000 bénéfice dañata hen 850 000 bénéfice wadde noon bandiraɓe mbaɗe feere naton e Ali Baba ne waɗi fulla ne waɗi fayida kala mo anda noon no sodirte noddam numéro ko 77 044 43 18